hare mi huli ke fopla Allah taw hare do yam naatu do kala fu yo sendita nge yewtere nden e yewta do tobbe e duwa den wattande hila modda fewndo ka fewndide ndo mi noddita do jama on fop sakitane no mo e yewtere nden rongandi souvent mi wolay go jippiro ko no hadi go jippiro go lanna go jippiro ko no hadi go lanna hanno joni nebi en fop meden ko duwa den kon ko en jonni der juude meden nen donc naatu do kala fu no mi wiiri non yo sendita nge yewtere nden haray asbillahi wa shaytanir rajim bismillahirrahmanirrahim doriki Allah ka jonde mere do hande en wawa yewte tobbe ndar tobbe de yewte tenne poode no noppi modon ni moda fewndo do yewta yon ko duwa don kadi wattande hila moda woni ka ben sonnabe woni ka ben worbe woni ko ben be andube be anda ko tawata no weltindi kadi moda do ngandi weltindare moda surtout e be ngure madane haray mi tolike Allah yo Allah hawrinde sabaka joni meden do si Allah wala no jabi haray mi hewri kedo Mamadouri Diallo valeureux artiste depuis Gambie si je me trompe pas haray sécurisane live on akitane kerji kader live haray mi dara ko combien de personnes dar den do e haray nat be yo seni tangi yewterne ok jamala gine fewndo ka fewndi den do fewndo ka fewndi den do ko situation ji din satti do ko leydi meden ni ngadi do ko programme ji din satti do wate en welsindo minne ko senirde wonko wadde danko de hoore modon jogito de hoore modon ko tawta fewndu ka fewndi den do waton jabu sakkede waton jabu intimidede waton hulu kaka leydi modon wonno idon suti Mamadi Doumbouya nyande fini weti himo pusude pion ene onon on yegitay dum be gayni toro yewtere nde wonno de balle do on yido programme ji buy ibe ebbude do be famina na jama on kambe wuy tout va bien onon on ala hide nawnaaje mabbe dem on ala hide bonkiji ko be on ko hollude jama on ala hide jawl c'est-à-dire ko poste de récompense gouvernement de récompense be jokkande mo kala si inni cukkoto mo kala si inni ko do ma heba ko munkum mo kala si inni ko ma soda cuudu ko ma soda yeya o bi soda yetta benata on fop soda cuudi ene population heddoro honno leydi meden ndi ala salia leydi meden mo kala no wuude ko fala fewndo do konno Mamadi Doumbouya jokki konno projet ono wadanni jamala gine waton dabbitani ni fi Allah yewtereji gonto me wattani hila mo fewndo ka fewndide ndo wato goto welsinde programme ji Mamadi ti risque grobo en fop mere de ngandi Mamadi Doumbouya e klama ko tankibe ko hore lamu lagine liyara ta yeso jama mi tori ko mi geji on joni ndiren jure medene mi wowlu na minni problem ji buy hande no wodi problem ji wonadi problem aranon ko tawata nini kambe be continue hande be jogiti ko be jogiti do kambe be ukkayol no yaltiro yo il s'en fout enen kadi jogito den no wata en hoyno hay e fus ngalbe ardiri enen kadi hollen baba dum onon on sikude ko ni tum onon on sikude menen me welsindo to onon on sikude be wonde fi découragement ne wadle ni yarayni kono woni iri non menen meden jogiti ko men jogiti non parce que meden felliti me ya kadi way Mamadi Doumbouya kono apportani ginen neddo mo hunnata aadi onno ardine leydi dare hande yimbe nona wari rede nyande fini weto on nanay mayde nyande fini weto c'est-à-dire be sovi jama o sainde tana wala ni non bedo on yegiti ko feddi ko mane ya do ko tawta yimbe goddo wayi ferrude bengure makko ne fo e bibbe makko enen o do hande kadi ko no wadata duna perda benguma e bibbe mada be hito dum non fop ko tawta kanko ardinaado mo wiidon ko onon ardine mo o wawali immade o sorto o yaa o wallito jama ndo ko tawta en fop mere de ngandi leyde ngenede den fop si fadi bilanji do si wadi ko lambe ben immoto ya dare hande no ndiana woni yolirde men himbe ko wedde ko te jamenga ko autorité ko lambe ben tigri yalti ka pale yeyi sofu ko jama hande dum no wadede hande lagine ko honde jama lagine finata so yido yimbe kadaf jinode mo kala no hude ko fala ko parce que autorité yala
leydi ni mo kala no huude ko fala ko parce que leydi ni wona leydi saria si wona ɗum si tawi no yimɓe ɓe no andi no ɗi bonnireji maɓɓe si ɓe waɗi ɗum no saria o rewa e hoore maɓɓe est ce que ɓe wattantano yina mais mo kala no wowlude ko faala mo kala no immadi wowla ko faala enen ko honde changete programme ji meɗen ni ko honde changete pullo Fouta on kombo nanditata leymo o yafotola wona wasere neydi wona angal hakke wona yawre kadi mi woni wolirde kadi ko fiyom faamu moƴƴa iɗo gandi pullo Fouta ko hombo nanditata lan e mulum ko tawta fewndu ka fewndide ɗo ko tawta noon hiɗon andi ɓe puusde piyon hiɓe sakkade toujours yimɓe maɓɓe ɓe hiɓe huwde koɓe faala hiɗon andi konto pullo Fouta nanditata la e mum nini wattani hila moƴƴa pullo Fouta ko nanditanta la e mum no wawiwa gerto jugurwal ko tawata himo andi c'est à dire ɗe balle hiɗon andi piiji puy no wadde ka leydi meɗen hiɗon andi ko woni waɗirde ɗi piiji enen onon on landike toujours a wata on fanko jonnidiren juuɗe meɗen nen ko ɗo nangata ko ɗo gertogal yiyata ko ɗo pullo on yiyata ɗimmojo makko nange yehe waroye ma kidnappe wono no nene usu kidnappirani no président Aliou Ba sokirani e ore toñe ɓe ara ko tawata ɓe suti himɓe waɗoɓe ɗum non ɓe ara ɓe addana ɗe saño ɓe ƴetta mbuɗi ɓe jonna ɓe immo toujours kadi ɓe gira ɗe yaha toon ɗe jokka ɗum noon kadi ɗe yeggitino ɗimmojo maɓɓe on ko ɗanan nga ko ɓen adduɓe waɗani ɓe ɗum noon ko ɓen kadi nangi ñande haaju maɓɓe yani wo kadi ɓe yaha arawde ɓe suuta goto hakkundeji moɗon mena ba ko noon pullo Fouta wayri wattane yila moƴƴa wona yawre noon mi woliri noon mais yiɗon andi pasay ko mon ko wolde sina ɗum enen en wata hendade feccere laamu ko tawta ko enen duwano ardade lagine on sakkike Alaji Ba Mamadou ha Alaji Ba Mamadou feƴƴi on sikki on sakkoto selludalen kadi marsata pour éliminer selludalen définitivement dans la lutte politique c'est impossible je vous le garantis mes chers compatriotes si Allah la no jabi en fop meɗe no hiɗe gandi goy ɓeɗo ɓe andi ɓe holli ko itataɓe konno mais ko itataɓe konno arde ɗum yo wonu ko anduɗon oɗo Mamadi Doumbouya e yaadiɓe makko ɓen fop ko wallahi ɓe lanniray ko tawata hino ɓe lanniray no bonniri hiɓe andi nongo koɓe jokki kon moƴƴa ɓe tewo toon pas ɓe waɗa wike noon hiɓe andi ko ɓe wonko wadde moƴƴa jama on ka ɗon ɗoytuɗo ɓe ɗum noon ɓe famina pour faire semblant de lui légitimer alors que Mamadi o wona légal o wonata jamais de kadi légitime kadi ka leydi meɗen lagine tanke pullo lamaki lagine leydi ni ndi ɓuttata ndi yarata yesso parce que ɗi wonkiji wonari itede ɗo fop wona contre leñol maɓɓe ngol tun ɗi wona itire ɓe faala e leydi ndi wonu leydi nonne ɓe faala e lagine wonu leydi fewndi ɓe faala e lagine wonu leydi ko tawta guine ɓe fof fota e mayre son sikkiɓe yimɓe mayiɓe ɓe mayira ni to matata nos morts ne seront pas morts pour rien yo wonu ko anda ɗon ɗi noon onon ɓe wonɓe yaltude ɗo dénonce yimɓe nanga wowla ko wullo o ande de wattanila programme ji moɗon ni ande fewndu ɗo nini fewndu ka fewndude ɗo hiɗon andi Mamadi jawleɗe ɓe on ɗen bonude hiɗon andi programme ji buy hande leydi meɗen ndi no gaari programme ji buy hande leydi meɗen ndi no gaari sina ɗum an a wuyiɗo kanko a wuɗotoɗo an ka fewɗo an ɗa falana leydi moƴƴa enen haɗi acco koɗo seɗaɓi mi wolanan ɗo histoire um poɗe noppi moɗon ni moƴƴa fewnude élection ji ɗin 2010 waɗi fewnude Alaji Selludalen gagné premier tour ɓaye maɓɓe ɓe yeehi e nder ɓe candidat ɓe yadanoɓe ɗon fof ɓayi ɓe immike ɓe yeehiɗi élection ji Alaji Selludalen gagné ko yata 40 et quelques points hedditiɓe gonto 18 woɓɓe 30 ene hakkude moɗon e Allah ɓe yeeti ɓe ko ɗo ɓe formi ɗin jamfaji maɓɓe ɓe yino Alpha Condé ɗaɓɓi laamu duuɓi ɓe gerdi ala ko ɓe gara ko noon ɓe gerdir ɗi jamfaji maɓɓe ko noon ɓe gerdir ɗi jamfaji maɓɓe ene fewnu ka fewndide ɗo Selludalen duuɓi jelmo ɗaɓɓude laamu ko tawta hande fewndu ka fewndide ɗo mawɓe ɓen hotigine ɓe wawal illude e dara o ɗaɓɓi laamu acce o laamu kanka days ko manda daren ko huwata kon mawɓe maɓɓe ɓe yeetike ɓe ɗum debbo on konnu waɗi ko tawta debbo maɓɓe mo ɓe andi on ko kanko ɓe kinnude hande ko maɓɓe kankan on immi yeehi hotigine o yeehi kankan o yeehi farana o yeehi sigiri hande nini laamu ngon ko hakkude farana e kankan on jindude o yeehi kankan o moɓidiri makko baɓe almama kuɓe kankan mi buyene toon
ona bani be lettre o ni hey wote ngaccu bi do mede on de iwa ko lamu si bi do mede on iwi do lagine si ide ngandi ko pullo ngarato yube empêche be ko dum non wadi be sakki taw tay ko nu be gerata wadu gol taw yube sakko président Aliou Ba si be sakki ke président Aliou Ba après hande kati be ndaro eno hande kati no be wadira di bonkiji mabbe do be sakko ni hande ay sala gi soldal ni hoore lagine be ferma aéroport fiyon parce que be wata taw to ndireton jama on fupande ko wala gi soldal yure jonno bay o debbo yehi kankan o yeti ka be mawbe beton o yeti ke imam o convaincu be jonni be mburi ko nun kanko debbo o yiltiti wale o arti toujours kankan Conakry o wi mamadi ahino mado mi jo'ina mado o secret mum jurdo wode no ha hande mi joda ke live mi wolo mais hande mi dévoile na mo do mi andina moda o wi mamadi ko satti o ko satti laamu gun ko ngandi ko no ƴettiringo idan di himbe be warda be fewno do ko suka be duwa jogitade do c'est-à-dire empêche pour lon wata ar ko laamu si a acci selu laamike o fulla sa ci flake yo laamike lagine hara yene laamu wayno de mamadi mi giti mo ya ondare o wi mi yakketa wala mo lagene ko sifa di programme do no décision di foppi do ngandi ko honto ni ude ko mamadi e fami mako kanko no nene mako mamadi dumbuya ko no hekintin don o jettugol hande kadi sadakaju o jonna mi wola do inde himbe be ando ton do wombe ka arme hande Muktar Kaba mo be ento Spartakis hara yewtali hande fi Mohamed Sangare wombe tortire fonike menge billo bay Marwan Kama en yewta fi bendo yewten do fi Muktar Kaba yewten fi Komazo e Sheikh Ahmed Silla e capitaine Sheikh bedo hakune modo yal e general Jiba o lonti do bafoy fewno ka fewndi den do ko bedo wona jonne de pick up je ko bedo indicante ko bedo fewjante ko bedo yewtete si décision iwri e Bala Samura ma décision iwri e Idi Amin ma décision iwi e Mamadi ko bedo yata ka pick up je mabbe noy matriculer be yahabe nanga on tigir mabbe toujours be continue projet ma parce que kambe gemma la nyal ron be da porte on tigir wanani be nangiri maburi wanani be nangiri heditibe président Ali Ba ko tawta imo yalto de lagine ko don be sakko imo be ne yalta ta frontière be nangi mo be addi mo be soki avant que be nangude mo ene Bala Samura noddan mo yete o onni sa accal ko ko nda wolde do mi nangete men nangete kadi jang wala nyal hayye goto wata ma yaltinde ene na du wonne hide do ni ko tawta no hande nyaawno be hande Dadis Camara en ben hande jabi fankude on bawndu ko mun kon jolo don suto Mamadi Doumbouya ko ben ko wadde be jonne posti parce que be doit récompenser de parce que be woli no hankin ko mabe jonne hande kambe kadi récompense mabbe o iwen do no hande kadi are non ko tawata non itte pose ko yewten do no hande kadi fi ko mazo mom yono halande fi mudo o do non ko zero ko renjo ko zero ko don ko may ko foresejo o yimmino do de balle fewno do be yawno masantan ka fewno election ji do wodi yimbe be mi humpondire mudun to yeti la inni konko wowluda dum ko gonga be aruno do be wadi di sadakaji mabbe bay be wadi di sadakaji mabbe kadi menen men falano ko jabuda hay ngute ko no timing ala suwa ko mamen geba ngute me yeti be kadi min konko on wadde do no hidon andi do wawno jaburte ko no do wawno ko hay ko daro nyama jonno ngo bareji di jakkara o nyama le non ka me vi ke bay redi modo no fe'i on jokkale be yiwamma zero masanta hande kadi ko no be wade be yeyi entre Lagine e Liberia ko pon yela ko don kadi be on wadde di sadakaji mabbe be asa nay be asa gaide be yetta din nay be tumma der ton ene hari ono humpiti ke dum wato memmina fi Allah me ngandi programme ji dingoy dum non fo bay fe di hakkunde modon yalla be immiti do hande kadi ko tawta hande kadi hedde joni ka foore kadi toujours be hiltitoroyta be yaton be nango e nay yimbe be nango e be ataka jardin yimbe ko dum tumbe on wadda ene ido ngandi ko nay jelu nangade e balle fejjude ko be warata di propagande ji mabbe vomi ke ko dum do Abdou Sako yeti Abdou Sako wi wo dum do wade won ko mali kon inon o renouveler 5 ans ma 4 ans ma 10 ans aro wada l'élection bonnugol jawle na dum be nangirimo be kidnapi mo wana dum be yawno be pirimo be nabi mo be hayki mo ko burure be ardi ene onon do ngandi dum wattane ile moja Lagine ko fewnde ndo asusta wolle gonga kan ka meme tak alors que non menen ko réalité quel qu'en soit Mamadi qui que tu sois mais wolante réalité bayno men dari men tawi afamata critique ko dum nangira président Aliou Ba anda an a offensive ke jama a offensive ke chef religieux bebe anangi mawdo jogiti do 70 ans
awi président Aliou Ba marɗo ha yewtali duuɓi capanɗe joyi awi on non offensier maɗa Mamadi Doumbouya ko ɗum nangirɗamo sokoɗam an a yeggiti an nangima mo ko bamo 70 ans jooma ɓe ngule jogitiɓe ɓiɓɓe hay ɓiɓɓe maɓɓe ɓe noykuma a hulali ɗum ɗo a mijitaki a nangirɗum an ɗa wawi nde goɗɗo no offensi ma goɗɗo no wawi an offensade ma an ka ombo teki ko a hombo an Mamadi Doumbouya ko ɗum no duwa ɗon fo attande hila moƴƴa famum programme ɗi lagini hewti nokkugo ko tawata en fof meɗen hiɗen felliti koye fenade ɓewni muɗum mais on jaɓata wolde hiɗon felliti ko yimɓe ɓe num ɗardi o hiɗon felliti Mamadi o duwaka ardade lagini hande kadi mais noon ɓay o holli ko kudeta warde ko laamu ko kudeta kadi ittatamon ko kudeta ittatamon ɓay tun ko finka o ƴetti wari ko laamu ko pinka kadi ƴettede kadi il dégage remo ko laamu ɗum yo woni ko wando ɗum nako suuɗete noon mais plus que hiɗon andi programme ji makko ɗin ɓay tun o wi kanko o famata o hiire guite makko ɗen wattane hiila moƴƴa moƴƴa wattane jama hiila acce memmingol piiji e o réseau sociaux acce wirtereji goto e ɗi réseau sociaux ji waton jaɓu zamela yeyde gueece moɗo e ɗi réseau sociaux ji mi gayntoro yewterde on no ɓay mi ari mi humpodiri e ɓen ɓe wi kamɓe déjà tigiri kunsana mum ko ɓe ƴettata ko ɓe mantortoɗo ko ɓe wirta simandu ko tawta ko place ande ko aéroport Sékou Touré ko fiyo arɗo woyo yikum fiyo no arɗo ko yikum par ce que ɓe daari ɓe tawi si tawi ɓe wawai programme ji maɓɓe marsay ko ma hande kadi ɓe immo ɓe présente sanamoyi maɓɓe ko ɓe joƴƴinay ko kabiroji o yerenta déjà koɓe on ko yinde ɗo simandu est ce que o nani déjà hay document ji ɗi hay ala ka yaltinede ɓe jamais de ɓe kaasi ɗum ɓeyni ɗum noon ko secret vie privé état joni noon andite noon fewno ka fewne ɗo noon eɗen fokkitinani probléme ji ɗiɗi hiɗen fokkiti direction mo duuɓi jeɗɗi ko tawata kamɓe e miijo maɓɓe ngo hiɗen fokkiti ɗo ko tawata crise no arde joni noon hiɗen andi crise essence aray waɗugol ɗe balle ɗum noon prépare ɗe moƴƴa ko feƴƴino kon ɗe balle ɗo ha taximétre ɓe hulliti ɓeyni kamɓe ɓe ala heɓude ko ɓe ñaama ɓe propose anede autoje pardon hiɓe propose anede permis ji ɗi 800 000 ɗi 1 million eɓe wattan hila moƴƴa o yetta watta joni noon fewno ka fewde ɗo noon arayno pooɗo noppi moɗon par ce que souvent ñande mi wolani o ñande mi wolani on famata programme ni men donc s'il te plaît wattane hila moƴƴa moƴƴa ɓe aray ɗo crise ji buyno arde waɗugol ka leydi meɗen crise ji essence aray waɗugol ka leydi meɗen crise ko tawata hande ko opérateur économique ɓe arata hande ɓe ɓittina fiyoɓe heɓu mbuɗi fiyoɓe heɓu no ɓe feƴƴinna enen nini fewno ka fewnuɗen ɗo hande ko ɗum CNRD jokki CNRD fus jokka ko poste de récompense mo kala si wi ko ɗo darnata suudu muɗum ɗum mo kala si wi ko ɗo heɓata suudu ko ɗo heɓata otoje mum ne ko ɗo wurnata ɓe guure mum population waɗa on non ko population doit immade daro dadito wata ɓe accir ɗum ɗo e goɗɗo lagine wata ɓe accir ɗum ɗo e goɗɗo wattane hila moƴƴa moƴƴa jama lagine en andi hande kadi ko honnu moƴƴane en andi hande kadi ko honnu ittata ɓeɗo ko ni o debbo iwtiri kankan wari o yeytiri ni Mamadi Doumbouya nini hande Mamadi Doumbouya famille makko foppo hande no andi programme maɓɓe ene est ce que nene Mamadi Doumbouya no conseil de ɓiɗɗo makko yo accuto nangoyimɓe ɓe ɓe ala conseil de ɓe jamais wo noon ko ɓeɗo woni mama national konto ɓe woni mama national konto ɓe woni mama national wonaɓe mama national koɓe fussagiɓe ɓe fop maɓɓe koɓe fussagiɓe programme ji buyi aray o hiire guite moɗon on ande ko mi won ko yewtude ko gonga mi won o yewtude on ande programme ji buyi hande so wattani ɗi hila on tawa ko mi yewtuno ko fof hande no wadde wattani hila moƴƴa mi gaytoɗo yewtorde on on yiɗo ɓataki ɗe balle ɗo ko tawta Ibrahima Sori de Tunkara ono mama foto yeggutunon ko ɓeɗo wonno ñawude Tumba e Dadis e Pivi e Ceeburo e yaadiɓe maɓɓe ɓen fof mais o yeggiti ɗum noon o fanki o hippike kufune CNRD o miijitaki o ɓendinali hakkille o jaɓi CNRD piégime joni noon kono mi fala yewtude o andeɗo no moƴƴa fewno ɗo wata goto jiɓo waylide to tunde wotere pouvoir militaire koni waton yeggutude Allah ko dow ga woni koye Allah ɓe fayi jungo maɓɓe gon ɓe huuɗi koye Allah ɓe deftere Allah nen ɓe huuɗi ɓe inni ɓe jamfatako mi sikka on yiɓe jamfike jama o ɓe jamfike leydi ɓe jamfike janguɓe ɓe jamfike hande kadi mo kala no wuude ko faala
fulɓe hande nafigiɓe ɓe Allah itti barke mo hande kadi ɓen hande no tawti Mamadi Doumbouya no huwude ko fala iɓe profitude parce que on dit quand ça va pas il y aura des profiteurs ko ɓen ɗon woni hande profitude e hoore jama la Guinée on profite e hoore jawlele nde jonnon mi wolanaw ɗon moƴƴa Ibrahima Solide Tunkara o jaɓi o accepti ɗum no o nomama ministre jonnon e wiwugol maɓɓe ɗon andi fellite ɓeydi non kadi hakkille moƴƴa andon nde yewtere ɗo yo andu kanko tigiri par ce que miɗe andi ɓe jentade ɓe andi ɓe humpa ɓe andi ko miyen ko wolde ɗo ko gonga coupé ɗon o parti ɗon moƴƴa jentinomo o nana moƴƴa kanko par ce que miɗe andi hiɗon arde ɗo jentotomen miɗe andi hiɗon ka biroji moɗon goy kono hiɗon arde jentoɗon fode a image hiɗon wulodiri e heɗitiɓe ɓe mais miɗe andi toujours kadi ɗon arde jentoɗon par ce que miɗe andi programme ji ɗi fof muɗum yeyetama kadi miɗe andi kadi a on mbiguite maɗa ɗen a fanki a jaɓayam a jonnama ɗum ɗo ya wodu to ya fanku kota wolu réalité ɗen suti laggine en ala justice ɗen suti l'injustice wonɗo yade wore jama ɗen suti jagguji ɗi himɓe mayira ni on sovata jama hiɗon jogiti leydi on falaka nde accitude hiɗon profite ɗo on falaka accitude awa ande les coups d'envoi arrive ha ɗum yownu ko anduɗon yownu ko famuɗon so sikkiɗo on joɗote hoore jama on payo non plus de 14 millions de peuple c'est impossible yownu ko anduɗon de en fop meɗen noon fellite hunde wotere duwawji meɗen ni e sadakaji meɗen ni yarata ni mais à une condition ko en fop meɗen andu ɓeɗo ɓe mayirali sinna fiɓe faala e leydi ndi wono leydi dabitundi leydi nunɗundi leydi ko tawta Guinée ɓe fufota e mayre gonga wawi hettude teddude le meɗen o sayde immiɗen dari ɗen daditi ɗen ko himɓe ɓe nunɗa ardi en ɓe ponnude jawle ɗen wattani hila moƴƴa moƴƴa jamala gena hiɗen en nokku ko tawata on fof mawɗo e ɗon hande mi sakkitoro yewtere nden ɗo wonno ɓe onno hiide ka mboɗo ɗo e yi programme ji maɓɓe ɗi e yi ko ɓe waɗi kon en suwetano ɗum ɗo yo bandiraɓe men yaltirni ka réseau waɗa ɗi piiji ɗo eɗen tori Allah yo Allah fewnu pour le Fouta Allah fewnu kadi jamala Guinée o en hewti nokku ko tawata hino hulɓini laamu ngun feewa mbatula on feewa sifa ɗiɗo si yalti on naɓayno ɓe waɗonɓe lowru saria piyonɓe accitonɓe hara ɓe bonnali école maɓɓe on par ce que ɗon gandi ko yimɓe wonɓe wadde no gasa 10e ma ɗum 8e ma 9e wakkilo ɗon no kono ton jaɓɓu jamais sokirgol ɓe ni tun ɓe bonni ella maɓɓe on ko gonga o yagginayno ɓe ɗo tun c'est pas grave kamɓe kadi ko ni ɓe holliri ɗum ɓay tum ɓe mijitaki ɓe waɗi ɗum ɗo ko ɓe heeɓi o ɗum ɗo hara ɓe ɗaɓɓo mais sa daari couleur no ndu wayiri noon a warayno mi wona d' accord few ko ɓe waɗi kon mi wona d' accord ko ɓe waɗi kon mi weltaki few sabu ande mam yewtireji ɗi ɓe yewti ɗin hiɓe publio hiɓe wirti mi weltaki ɗum noon kono bonnere nde ɓayde lannama bonnede ko ɗum ɗo kadi état on kadi hiɗi ko ɗum ɗo seɗa ɗi jaman yata ukko e muɗum mabbina ko mabbintake wowla ko wowletake kamɓe ɓe puusa piyon maɓɓe on ko ɗum ɗo ɓe yimmoto ɓe wola piyon maɓɓe on koni ɓe puusirta piyon koɓe jama on koye besuja tun ɓe doga ɓe yara ton kamɓe ɓe continua golle maɓɓe senirɗe ko ɗum ɗo welataɓe accite ɓeya e dow jam moƴƴere ko ton waɗuɓe fu sinayon piɓe lowru saria so yagginiɓe ɓe wattata ɗum par ce que ko sukaɓe ni hayɓe heɓali 20 ans wattanila moƴƴa moƴƴa mabbingol piiji gon ton waton accutu actualité fewniɗo senirde no wujjude jawle ɗen hiɓe naɓuɗi hande jawle dakkali hande no ardi lendi hiɓe wujjude jawle ɓe naɓa onon no wurde fi actualité o sama kala ka réseau ni wattanila moƴƴa jama waton ukko e piège waton ukko e programme ji gon ɗum ko daara on jokke ka jokke on kon toroɗere ɓe bandiraɓe ɓen Allah yo Allah fewnuɓe fop maɓɓe bandiraɓe meɗen men ɓe fop yo Allah fewnuɓe sa wawanali ɓiɗɗo maɗa on goɗɗo ne ay ɓiɗɗo maɗa on wattanila moƴƴa moƴƴa mi ara ɗo wolugo yewtere yon mais ɓe bonni ɓe reconnaici bonnere maɓɓe nen mais ndaare ɓay ko wonɓe jangude wona fewnu vacance ni acciteɓe ɓe continue école ji maɓɓe focceɓe lowri saria haran waɗali piiji gonto ko ɓe waɗi ko mi wona d' accord minni kono programme ji ɗi no ari ro ko noon gittirte yo Allah newnan en fewna en danda en
okka en kuto no laamorde leydi meɗen ni yo Allah fewnu kadi ɓe bandiraɓe men waɗuɓe ɗum ɗo ko tawata ɓe nisiti hande moƴƴa ɓe nisiti moƴƴa ko ɗum ɗo no welata ayɓe maɓɓe ɓen kadi koye ɓe innu ɓe ɓennaɓe ɓe choqué ma ɓe waɗe piiji gonto mi souhaita ɗum ko bandiraɓe men vraiment no metti c'est incroyable ko ɓe waɗi ko no hersinaniɓe ko ɓe waɗi ko kono ɓaywa irini bone on lanni yebade ka réseau woto yeggutu ɗum ɗo jamais de la vie okkipago e sujet normal ko tawta CNRD hande no wadde programme ji ɓuuri ɓe ko ɓe on ko wadde bandiraɓe men hande no naɓede ɗi biroji ene onon ɓendini hakkille moƴƴa onon ko ɓeɗo waɗi koye ɗi haalaji maɓɓe ɗo woni non calculde mais est ce que ɗum calcule CNRD bandiraɓe men wona ɓe naɓede ɗi biroji hiɗon calcule ɗum bandiraɓe men buyi hande no naɓede ɗi biroji Conakry bandiraɓe men buyi hande no naɓede ɗi biroji meɗen Conakry ene hiɗon calcule ɗum ko toon to waɗa wattande hiɗe moɗon non chambre ji biroji maɓɓe ɗi fof no mari chambre ji watta on welsindo biroji maɓɓe ɗin fof hande no mari chambre ji koɓe faala woni ɓe huude jama o koɓe faala woni ɓe huude ɗe bandiraɓe men kamɓe ɓe ala yaltinde ɗum ɗo on wala jamais de famude probléme ji sendiri ɓe yaltinta ɗum ɗo jamais ɓe yaltinta ɗum ɗo kono wattane ila